Abono ko seen Oustaz Taibou ɗo fii kala conférence waɗaaɗo ya hendo mo, wonaa ko sati. A waɗiray sugu no kollun ko woni waɗirde ɗo ni ko senngo les vidéos. Ɗo ko spécial fii bayaana Oustaz Taibou tun waɗetee ɗo. Si ɗa faalaa bayaanaaji maɓɓe ɗin fow ko ɗo tun abonotoɗaa. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على نبيه المصطفى وعلى آله وعلى عباد الله الذين اصطفى. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، المشاهدون الكرام، الأحباء الأعزاء، أوجه إليكم هذه التحية الإسلامية الطيبة المباركة حيثما كنتم في هذا العالم. أقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe am, baabiraaɓe am, karamokooɓe am, hohooɓe tedduɓe, kala ko woni ɗon e nder aduna Allah on. Mo Tayyib Ba, min ton on Oustaz Tayyib. Salmini on, salmini on, ngu salminaangu Lislaamu nan ɗon naane. Tawi, insha Rahman, Oustaz Sharif holliri noon, nde kadi hiɗen e ngal alluwal meɗen mawngal, e ngal tintorgal mawngal, e ngal laalagal aduna. En ɓeydondira ko barkiɗi ko yowitii ko tagre ɗen sappo on, e kaa ɗo diina Lislaam. Kaa ɗo woni goonga, kaa ɗo hettoto, ko kaa ɗo woni darotaako, kaa ɗo ɗum heɓata solution. Hannde, économie aduna on fof darike, avion ji fof darike. Seeditinangol ɗo wondema ko tagira ɗen sappo ɗum ko lutti kon fof daro. Kono diina kan ka daraaki, ka darotaako kadi. O daali, "Inna Allaha balighu amri." Subhanahu wa ta'ala o yottinay fiyaake makko. Fiyaake makko ɗo, o yahay haa o hewtoya e huunde darotaako. Kala no alhaali fewndori, haray dewal ngal kan julɗo on kan ko haray mo sabboragol. Yi'i e jihaadi sattundi, wulndi, waɗu ko heewi, tawi kaafaaje no aatude. Nelaaɗo sa sallama ndaari tawi waɗu ko heewi, o tikkiti ka kammu. Way wa so ɗaɓɓi, wa so wi'ay woni Allah waɗtu on heewi, kono hino kamen fewndi ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala holli mo wondema si tawi kanko Allah woni ko sabu makko woni ko darni ɓe ɗon, ƴetti kaafaaje, woɓɓe no soppa, woɓɓe koyngal mum no taƴa, woɓɓe junngo mum no taƴa, woɓɓe yiitere mum no ɓora. Si tawi sabu makko waɗini ɓe ɗum ɗon, wo haray waɗu makko mo yallaaki o accaali, ma o juule. Oustaz, haray ɓe nanndi en fii volume, mi anndaa si volume on ɓeyday seeɗa hito kon. Ndaaren, inchallahu taala, ɓay en ɓeydi. Bisimilla. Donc, no wiirɗen noon, haray Allah subhanahu wa ta'ala faamni Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wondema haray waktu makko on e hoore on alhaali mo fewndi e mum ɗon ɓe, tawi o yarlaaki mo accaali waktu makko. Allah subhanahu wa ta'ala tindini Rasul sallallahu alayhi wa sallam ko tabiti e aayeeje Qur'an. Ko laawol hongol ɓe gasta rewde ɓe juula e hoore hara kaafaaje no aata. Tawi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on e julde nden ko darni, sahaabaaɓe goo daroo ɓaawo maɓɓe, juulida e maɓɓe, ɓe ƴetta kaafaaje ɗen fewtinda e heeferaaɓe ɓen. Allah sifii hay sahaabaaɓe dariiɓe ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe woni e position hare. Ɓay ko e nder ɗum Allah daali, "Wa khuzu hizra." Aala hoy koy wallitorte koy, koy won takko maɓɓe. Ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala holli ɗum. Ɓeya daroo fewtinda e heeferaaɓe ɓen. Ɓen ɗon juulida e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, darɗe ɗiɗi, ɓe ƴetta kaafaaje maɓɓe ɗen, ɓe arta, ɓe dartoo, ɓeya kadi arta ɗon, ɓe juulida e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon e hoore koronaaru ngun, kuymaaru tiiɗi haa kono ndu hewtaali ɗon, kaafaaje aatata, sakko Allah subhanahu wa ta'ala ronke reweede. Ɗum noon ko ɗum waɗi, ko woni soobee ko luttata kon, ko kaa ɗoo diina. Allah holli ko lutti kon fof mo waawi darnude nde wootere. Ɗo ko korona mum, huutu mo addi. So adduno noon ɗi guluuji 10. Hara ko koronaaji guluuji 10 mo addi. Maa ɗi wuluure. Ɓay himo waawi ɗum. O immini malaykaaɓe, malayka wuluure. Guerrierɓe yo ar. Regila heeferaaɓe. A daali, "Wa iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum." Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Mi addanay on wuluure malayka." Hara ko tippotooɓe spécifiquement. Ta ɓe artay, comme no ɓeya tipporta noon. Kala ko yi'uɗen ɗe bandiije waɗi, haray mo woodi tuugorgal muɗum ka Qur'an. Ko woni wo non ko woni. Jooni non ko gootum ari, plus ɗum gootum Allah addi. Si koye wonno guluuji 10 sifa koye ɗo, ɓe nganndaano si goɗɗum memmintono. Ka won ɗo, yaltugol maɓɓe ka yaasi ko yurna wa si tawi wiyaama kuukuuru ari haa gasa, paykoy koye hurɓinaama haa gasi, wiyee jooni ndu yahi, yurne ndaare si ɗo yaltire, yaltire gooto gooto. Ko noon déconfinement o woni waɗireede. Ko ndaaren, ndaaren taw ɗum ɗa, ndaaren taw ɗum ɗa. Est-ce que kun kullum kun alaa ɗa? Pour jalanɗa ta ɓe reenaako. Jooni noon, musidɓe julɓe tedduɓe, ko fii kaa ɗo diina woni ko tegere ɗen, ko kaa ɗo ɗum woni darotaa. Kala kadi alhaali no fewndorɗaa, haray ɗa winndaneede baraaji makka. Si tawi hiɗa nder ton e dow gonɗinal, e dow peewal, e dow kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Mi yetti mo kanko bajjo seniiɗo o, ko addani en kaa ɗo diina, ko fewniri en faade e kaa ɗo diina. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi, ye mantu mo, ye weltano mo sabu ɗum. Allah daali, "Wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Mawnine Allah subhanahu wa ta'ala e dow ko o fewni on ko. Anndon on heɓaali wa ɗum ko wiyetee kaŋŋeere, ko wiyetee jaamarre kon. Ko lutti kon fof ko fuu fala fuu, fewndo neɗɗo ndaarata tawa ko o paykun, ko o jiwun, ko o sukahun. Ka aduna on no fewti mo, yo sappe ɗon ɗen haa o heɓa duuɓi 70. O ndaara haa jooni si ko o kun jiwun, maa si tawi ko on suka. Ko meere fuu fala fuu. Ko goɗɗo kellante wiyee ko président de la République, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko haa saay. Fewndo oɗo honno wiyetee Kadhafi arno ka pouvoir. Ko duuɓi 35 maa 36 o arti ka pouvoir, o laami. Tawi aduna lan fof no o lafi makko. En yii ko honto ɗum lanniroyi haa gasi. E piiji ɗin jeenay 10, so tawi rewɓe darjinay ka hoore leyɗe ɗo, ko haa Diana en. Ɓe sakkitori honto ɓe? E sifa ɗin. Ko ɗum fof ko meere fuu fala fuu, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ɓangini wondema ɗum ɗon ko huunde nde anndanɗon hoore mon, hay nokku nde fokkitaa, ko woni ko luttata, ko woni soobee, ko woni haqiiqa, ko woni ƴiyal wo, wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah daali, "Kullu shay'in halikun illa wajha." Kala huunde nde halkoto, nde lannay, si wanaa kanko bajjo seniiɗo o. Kañum e ko waɗiraa sabu makko kon, kanko bajjo seniiɗo. Ko lutti kon fof ko meere fuu fala. Ko e nder ɗen baŋŋe ɗo. Ko e nder ɗen baŋŋe ɗo woni fii ndee ɗo yewtere men hannde, eɗen yewta fii suka julɗo on, honɗum o sabbotaa. Suka julɗo on, ko bi ma'ana tawo sukayaagal makko ngal on saa'i ɗon tawo, ko saa'i ɓurɗo hittude e nder ngurndan makko ɗan. O waɗi noon kanko ɓiɗɗo Aadama o ko ɗuytotooɗo. Ko ari ɗuyti leydi ndin, ɗuyti pelle, ɗum rewanay ɗum ƴiyal e teewu. Allah daali, "Awalam yaraw anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha." E ɓe yi'aali wondema meɗen ngara e leydi ndin, men ɗuytira ndi sera haa gasi. On aya ɗon hino jaabi les questions environnementales, réchauffement planétaire. Donc, beaucoup de villes, beaucoup de régions risquent de disparaître sous l'effet, n'est-ce pas, de l'échauffement planétaire. Ara haa ɗuyto, ɗuytora seeɗa seeɗa, tawa lanniino, tawa jooni noon ko ɗuyti leydi, ɗuyti pelle, ɗum rewanay tun ko wiyetee kon e honno wiyetee teewu e ƴiye. Maa ko sosoɓe wi kon. Sosoɓe wi e taalol maɓɓe, ɓe wi henndu ndu accaali wowru ndu. Ɗum sendike peete o. Henndu si ari ƴetti wowru naɓi. Si ndun hendike feete waray koddu suka. Donc ko lutti kon fof Allah subhanahu wa ta'ala o tabintin. Jooni noon oo ɗoo ɗangurtan ɓiɗɗo Aadama on ɗo ɓay ko ɗuytotoɗan ɓay ko lo'oojan. Allah tigi o daali, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Kala mo min neeɓini min okki duuɓi men ɗuytay mo doole ɗen. On aaya o holli en ko tabitɗo ko goonga, hay huunde kadi waawataa darnude ɗum. A wonataa milliardaire joomiraaɗo jawle haa heɓa duuɓi 100 duuɓi maa ɗin towa ɗum ronka yiyaade e maa. A wonataa kadi lanɗo, nantanoɗa dernière fois ko mi yi oɗo George Bush père. Tawi hannde kadi koyɗen ɗe waawataa ñobbaade. Tawi woni e pousse-pousse ko yo pousse. Mi anndita on e tanngo darnde makko ko dari o feewi. Mi anndita Ronald Reagan. Toon o arno ka laamu ko ɓeynno ko un shérif à la Maison Blanche. Parce que hari ko acteur cinéma américain ɓe ngalaa ko hitti e maɓɓe haa hewti ko wiyetee acteur du cinéma. Ngeli oɗo ɓay o ari o kellana. aroy haa tawi jooni o waawataa immanaade hoore makko o daro. Ko goɗɗo jogo senngo, goɗɗo jogo senngo. Mais la dernière fois ko mi yiino e télé, ɗum ko mi woni yiide mi yiwno fof annde na gite gite, ko mi yiyata ka télé, ka filmuji, ka ɗuma. On gere ke. Le roi Pelé, tawi ka o jooɗii ɗon, ko Maradona e walli mo no immora o daro. Ƴettaynooɗo booluure, taaro terrain ngol laabi 10, tawa o hokkitaa ronkugol. E sifa ɗin piiji. Ɗum ɗon fof no firti wondema o aaya wiiɗo, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Kala mo min neeɓini mo, min okki duuɓi ɗuuɗuɗi, min ɗuytay mo ka doole. Waɗugol sport, man donkintaa ɗum. E tekkanɓe aduna ɓe, rewɓe maɓɓe, worɓe maɓɓe no jogii masiŋji no eto ɗum. Wii ko maintien forme muɗum. Luttataa. Wallahi luttataa. Tawa ɓe heɓi duuɓi 40, ɓe faala wonde a jooni jom kun 18 ans, 17 ans, ko tappale. No duuɓi ɗi yaarata noon, kala ko ɓe waɗi sport, ko ɓe ɗuyti, ko ɓe ñaamata, fof muɗum. Ɓe ɓura Mohamed Ali Cassius Clay en. Masiŋji ɗi ɓe rewi e mum. Takko ko maayata ka tawa waata ƴettude goɗɗum. Hakke maa ko diwnata. Ko noon ko ɗum ko Allah wii kon ko ɗum marsata. Allah daali si duuɓi ɗin toowi, sa faala a waɗa sport, masiŋji aduna Allah ko a rewa e muɗum. Sa faala a sansa ƴiiƴan ɗan ñande o ñande, si duuɓi ɗin toowi Allah daali o lo'inte o ɗuyta e doole ɗen. Wona lo'uɗo waata. Allah daali, "Allahu alladi khalaqakum min da'fin, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayban." Daali ko kanko woni ko tagi on lowɓe ka payngel yaakal mum. O itti on e nder lo'ere, o waɗani on doole. O itti e ɗen doole ɗon kadi, o waɗani on lo'ere e guri. Ko ɗum kanko bajjo seniiɗo on o wii, no woodi on ɓe gertaade ɗo, ɓe yaa wo no wujo o ɓale. Fiita guri ɗi yiyo, ɓe gerta ɗi yaltitay. Ɗi yaltitay. Ko woni fuɗde ko e ko wona wujeede ko ndu waata wonde ko. Donc ɗum ko sunnaaji oɗo aduna, ko tata ko tabiti goɗɗo waata dartaade fii ɗum. Waawata science on ko développé o, ko Allah subhanahu wa ta'ala wii ko ɗum luttata, ɗum laatata. Parce que ko kanko jeyi tagore nden, kanko tagi en, ko kanko programme ko woni e men. Jooni noon so ndaari ni sagaraaji ngar ngurndan ɗan ɗon ɗi tati, tawa e sagara hakkundeejo on ɗon, sagara sukayaagal ngal ko sagara hittuɗo e ngurndan makko. Ko ɗum wassi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e hadis maɓɓe selluɗo. Ɓe sifi fii ngurndan neɗɗanke on ñande darngal. Saanga satti, saanga hulɓini, wondema no woodi yoga e lanɗe ɗe on tigi lanndete si ngala tawta ngal. Nelaaɗo maaki, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'ati khisalin." Ɓe maaki si daraama fansan, daraama ka darngal, parce que ko dare, jooɗataake jullere alaa, alaa ka ɓaare. Kala ka goɗɗo ɗaafiyoto, ɗowdi ittaama, pelle ittaama, leɗɗe ittaama, woni heneere, naange ɓannaama, canɗi ɗin fof wattaama yiite, wata ko estimaade degré nguleendi woni e ɗon ko. Ka dariɗaa ɗon ko ɗon daro. Ɓe maaki ngala tawtata ngala ñande darngal. Ka on tigi yaarata o, ko aljanna o fokkitiri o lante ɗum. Ko ka yiite, ngala tawtata ngala ñande darngal haa o lande piiji nayi. Allah. Ɓe maaki an umrihi fima afna. Ngurndan makko ɗan, ɗan fof majjan. Ko e hoore honɗum ɗan lanni, piitagaɗaa haa ñande mayɗaa. A waɗay bilan aduna ma. A daroto yeeso Allah, wi'a Allah, piitaguɗaa lan, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo mi hiwuwi, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo mi waɗi. Allah. Si tawi ngurndan ma fof ko vacances, ko puyndan, fuu fala fuu yaagal, a heɓaali aya Qur'aana hunjaa, a heɓaali juzu Qur'aana hunjaa, wuuraa duuɓi 40, Alqur'aana on ko juzu 30. Juzu 30 Alqur'aana on, wuuraa duuɓi 40 tawa alaa juzu tati ɗaatuɗi hunjaaɗi. Ɗa jonta daroɗa ngal, a ronki ɓe miski. Haa jooni an, a ronko juzu tati, ma juzu gooto Qur'aana selluɗo hunjaaɗo yeeso Allah, duuɓi 40 ngurndan, duuɓi 50 ngurndan, duuɓi 70 ngurndan. Ko fanɗi o haalaaji tati nayi, njanani hiɗa nana, hiɗa woolani. No deftere Allah nden, nden ɗon kan a woolani. Ɓernde ma nden heewi tew aduna, miijooji e faale e ɗuma. Nde luttinanaali Qur'aana on pilaasi, kayre kadi ko ton nde hoɗayno kayre kadi. Nde daali, "Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm." Nde daali nde Qur'aanaare, ko nde maandeeji, ko nde aayeeje ɓannguɗe laaɓuɗe, hoɗunde e nder ɓerɗe ɓe yimɓe okkanɓe ganndal. Ɓernde ma nden heewi projetji, heewi calculji, heewi miijooji, heewi expérienceji. Deftere Allah nden heɓaali place. Jooni noon, bilan ngurdam maaɗa ɗan, ko ɗum yalti, ko ɗum heɓi, ɓayde a wolay ɗon en. Nelaaɗo sasam ko maaki ngurdam maaɗa ɗan fof majjan. A daroto yeeso Allah, sika ka yiide fokkitirɗa, sika aljanna fokkitirɗa, wowla wi'a ko ɗo, ɗum ɗo woni bilan ngurdam maaɗa. Ɗum a daroto yeeso Allah wowla. Ngurdam ɗan fof, ngurdam makko ɗan fof, miɗo tañini haray sukayaagal makko ngal no tawa e ka ngurdam makko. Ka. Naam. Kono Nelaaɗo sasam maaki, "Wa an shababihi fima abla." Naam. Sukayaagal makko ngal, Allahu, koye hoore honɗum ɗum iwi? Naam. A darinooɗo feewi, yeeso ñiiƴe fof no timmi, hay wootere tufaaki. Naam. Purol hay gooto. Ƴiye fof no satti. Ko honɗum jokkuɗaa haa ñiiƴe ɗen tufi, haa kuupi ɗin ɓoomi, Allah, haa sukundu rawni? Naam. Ko honɗum jokkuɗaa haa wa'i non? Ko honɗum jokkuɗaa haa ƴettuɗaa tuggorɗo haa turiɗaa? Toon no yimɓe wi'aynoo, si ɗa anndunoo o, hari alaa e nder commune o fof jiwo nafiranooɗo wa o, o yummiraawo mo wonɗaa yiɗi. Accay bonno jokkuɗon haa hewti ɗon. Allahu Akbar. O suka mo wonɗaa yiide ɗo, suka sa yiwno o e tango. Allahu. Hari commune on fof, commune Raton fof, hari alaa suka daroriiɗo labiraaɗo wani. Ɗacci hen holɗum jokkuɗon haa woniri ni. Wonno ɗon e muɗum. Ɗum on tigi sifoto. Eɓe maaki hadis maɓɓe selluɗo kadi, mo Imam Bukhari filli tabituɗo ka 40 je Imam Nawawi. On ɗen hadisaaji ko goɗɗe goo kadi. Naam. Ngeli ke, ka ɓe maaki ɗon, "Sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Nooneeji yimɓe njeeɗiɗo, Allah no ɗowtinoya ka ley ɗowdi makko, ñande ɗowdi wo alaa so wonaa ɗowdi makko. Ino jeyaa e ɓen ɗowdinteeɓe ɗon nooneeji njeeɗiɗo, "Aw shaabun nasha'a fi ibadati." Suka mawnuɗo e dewal, janɗuɗo e dewal. Mi maanaa bii yimɓe ɓen anndunoo mo ko o paykun, ko ɓe yiiri mo ko deftere Alqur'aan e peewal. Naam. Ko ɗum ɓe yiiri mo haa o janɗidi e ɗum, o nawyidi e ɗum. Naa hewtitiiɗo, naa yi'eteeɓe to, "Eh, a watta geri ko mum." Naam. An doos tawti. Naa sifa ɓen, naa yi'eteeɓe nder ton ɗum haawe, ko anndanooɗo e mum neeɓi. Taa ko e ɗum o mawni, ko e ɗum o janɗi. On kadi no mari place ka tribune Allah subhanahu wa ta'ala, ñande ɗowdi wo alaa so wonaa ndi. Naam. Ɗum ɗo no tindini wondema ngal ɗo sukayaagal no hiddi. Hino jeyaa ko anndinimmi sukayaagal ngal no hitti ɓay menen telema sengo ka bindi ɓawre ɓawre to, droit on men janngi. Naam. O tini sa janngi droit on haray constitution ji aduna kala ko wiyetee sharia, ko no laamu jooɗorta, ko no ngu yiltondirta. Naam. Haray no nder ton. Naam. Constitution ji presque aduna Allah on fof, exécutif ji aduna Allah on fof, naam, haray no waɗani ko wiyetee sukayaagal département feere, e ministère de la jeunesse. Ouais. Naam. Haray ɗum hino ɗon. Naam. Gelike. Naam. Wono telema sengo constitution la Guinée, loi fondamentale on. Naam. Article hino nder to wi'uɗo, naam, la jeunesse doit être particulièrement protégée, naam, contre toute exploitation et tout abandon social. Allah. Gelike. Wondema sukaaɓe ɓen no haana hiweede, naam, ɓe reenee, ɓe dankitee. Naam. Fii wata ɓe huutore e huutorooji lorrooji ɓe. Naam. Sabu ko kamɓe waawata waɗde ko bonnoowo ko maa yiida e maɓɓe. Naam. Waɗoowo rebelle maa yiida e maɓɓe. Waɗoowo madiiru maa yiida e maɓɓe. Naam. Waɗoowo défilé rewɓe maa yiida e maɓɓe. Wuttoowo miccitotooɗo maa yiida e maɓɓe. Pooɗoowo biiniiri maa yiida e maɓɓe. Fiilotooɗo maa yiida e maɓɓe. Naam. Kala programme ji bonɗi jeddi ɗi fof, naam, maa ɓe nodde. Ko ɗum si article o wi'i, naam, contre toute exploitation, naam, et tout abandon social. Naam. Gelike. Naam. Jooni ɗiɗo piiji fof, naam, article ji loi fondamentale ji men ɗin no wowli sifa ɗum. Naam. Wonaa ɓe accitire ni ko eɓe hiwe. Naam. Ko waɗi noon ko kamɓe woni fii leydi ndin. Naam. Leydi fof leydi. Naam. Si a ari a tawi sukaaɓe ɓen ko laƴi fuuɓe, fuufala fuuɓe. Naam. Mo bagage ma iwaaka. Ndi alaa avenir, ndi alaa mustaqbal. Naam. Ndi alaa mustaqbal hannde, ndi heɓataa kadi janngo. Naam. Ko parce que fewndo hannde ko kamɓe satti, ko kamɓe kelɗi, kamɓe gollata leydi ndi yaara yeeso. Naam. Ko kamɓe kadi wonoyta mawɓe janngo ɓen fewjanoyooɓe sukaaɓe fewndo on saa'i. Ɓe anndi ndin ɗon haray ndi tata. Naam. Ko parce que si tawi ko e payaaku e bonki e geddi Allah ɓe mawni e mum, si ɓe nawyoyi, naam, ko ɓen mawɓe waajoyto sukaaɓe ɓe wiya, "Eh, ko gerɗo, o gerɗa, ko ɓe geri ko." Naam. Menen men lumbayno canɗi jeeɗiɗi fii jiwo. Taa ko sifa ɓen mawɓe. Taa ko sifa ɓen mawɓe. On gelike. Donc, ko ɗum waɗi si tawi fii sukayaagal ngal no hitti, ko ɗum waɗi si lislaamu ɗum kañum kadi ƴetti teddungal ɓurngal mawnude ngal, jonni ɓe sukaaɓe. Ɓurngal mawnude ngal, teddungal aduna. Kala ko nanɗon aduna ɗo goɗɗo teddirta, naam, ka hoore aduna ɗo e laakara, ko teddirɗo diina. Naam. Ɗum no hejji fof. Naam. Yiida yaata e kala teddirɗo diina ɓuri teddirɗo milliardji maa ɗum waɗi piiji. Naam. Si tawi on tigi ko conscient mo anndi ko okka. Ɗum wanno e tango minen haraji ɗum waɗa min ne kono min on mo yiɗo Ceerno Tayyib. Aya gooto wonɗo nder ɗo. Naam. Ɗi milliardji mon ɗi laabi wulude. Naam. Ɗum yiida yaada na gootum. Naam. Wan noon ko si tawi haa Allahu lan ɗon no jonna goɗɗo goɗɗum ara o annda ko ɗum o jonna. Naam. Qur'aana koy no wi ɗum. Naam. Masalu alladhina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha, naam, ka masalil himari yahmilu asfara. Naam. Allah daali misal ɓen yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maaɗa, okka ɓe ganndal diina, okka ɓe artagol fii diina haa gasi. Ɓe ronki anndude ko honɗum woni valeur ɗum, ko honɗum ɓe jogii, ko honɗum ɓe rondi, ko ɓe honɗum. Allah yi misal ɓen hino wayi wa tuma mbabba rondinaa defte. Mbabba si rondinaama defte, e si mbabba rondinaama jiibe, e si mbabba rondinaama tamaati maa basalle, mbabba no senndindiri ɗum. Mbabba man ko dongal lanndi. Senndindira si ko deftere maa si naa deftere. Naam. On gelike ɗum. Naam. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si tawii wondema haray kala ko gasti e teddirde ka hoore leydi ɗo, ko ko teddirtee ɗum diina. Naam. Jooni noon, teddungal ngal hino qiisori, bi maanaa e ɓattagol annabaaku. Ko annabaaɓe ɓen ɓuri heɓde teddungal ɓurngal mawnude. Ɓay ko Allah subhanahu wa taala ko wi'i yimɓe golluɓe golle welɗe mo ɗen, ko wi'i ko ma annabiyyiina taw, wa salihiina wa siddiqiina, o wi'i wa hasuna ulaika rafiqa. On gelike. Donc, bi maanaa teddungal neɗɗo ko haa wi'e o wattidaama e annabaaɓe. Annabaaɓe ɓen ko ɓee ɗoo ɓuri teddude, a ɓuri yiɗude. Jooni noon, jannguɓe ganndal ɓen ɗon ngal haa gasi, faami ganndal ɓen ɗon ngal, yottini ko ɓen ɗon yottini kon. Ko ɓen ɗon hikkii ɗon, ko ɗum waɗi si maaki, al ulama'u warasatul anbiya. Joomiraaɓe gannde diina kan, ko ɓen woni roni annabaaɓe, ɓe roni annabaaɓe. Ko ɗum waɗi, wano wa annabaajo men on Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ko honɗum jonni mo valeur, honɗum jonni mo annabaaku mum, ko sabu tippagol Qur'aana on e makko. Ado nde arde hari naa o annabi. Kadhalika arsalna ilayka ruhan min amrina. Ma kunta tadri mal kitabu wala al iman. Ɗum gelike. Menen addi nde, hari anndaa ko ɗum wiyetee deftere, ko ɗum wiyetee iman, no fensitoraa noon e ɓaawo nde arde e maaɗa. Jooni ko kayre, bi maanaa jonni mo valeur. Tabaraka allazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadira. Nde Allah subhanahu wa taala yiɗuno yo wonu annabaajo jertinanoowo aduna Allah on fof, ko ɗum so tippini e makko Qur'aanaare nden. Ko ɓay nde ari so woni ko woni kon, ado mayre hari no wonaali ko. Ko ɗum waɗi kanko tigi e aaya goo himo wi'i ɗum, kanko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Donc jooni noon, nden Qur'aanaare tippiinde e makko nde sabu muuɗum o woniri annabi, an jannguɗo nden hunjiinde haa gasi, haray ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonoy ton, ka annabaaɓe wonoy ton, ko ton wonoyta ka aljanna kadi. Sabu contrat hakkunde Allah e jiyaaɓe ɓen, si ɓe rewii mo ko aljanna ɓe haldi. Aljanna. Kono ƴawoygol ngol ko kamɓe anndi baa on to ƴawoyta. O hunna e ahadi nin a rewi mo bon aljanna hino ɗo. Ka rez-de-chaussée ɗo, a naati aljanna ka rez-de-chaussée. Amma noon hôtelji ɗin dow ton, étageji ɗin, haray ɓe inna janngo ɗo ndaara no ƴawra. Si tawi ko bismillahi tun hunjiɗa ƴawa haa ka bismillahi. Si ko Fatiha tun ƴawa haa ka Fatiha. Si ɗa hunjiinde fof mayre, ka aljanna on hatti ɗon. Ɗon wonoyta, ko ɗon annabaaɓe. Haray ɗa wayi wa annabaajo mo déclaraaka. Jooni noon, ƴettugol nguuɗoo annabaa, jonna ɓee ɗoo sukaaɓe, holli wondema Allah subhanahu wa ta'ala hino yiɗi ɓee sukaaɓe, no teddini fii maɓɓe. Holli wondema Allah subhanahu wa ta'ala no yiɗi ɓee ɗoo sukaaɓe, no teddini fii maɓɓe. Ko ɗum waɗi annabaaɓe fof ko ɓe sukaaɓe. Wonno mo nela noon, haa hannde Allah nelaali mo. Mo nela suka, suka o nawide annabaaku mo. Heɓike annabaaɓe heɓɓe duuɓi buy, wona annabi Nuuhu alayhi salam. O wuurno duuɓi 100 e duuɓi 200. Duuɓi 100, duuɓi 100 e duuɓi 200. Ko annabi Nuuhu wuuri ɗum. Annabi Adama alayhi salam wuuri duuɓi 1000 timmude tis, anndi on a waɗi annabaaku. Naam. Jelike. Naam. Jooni noon, aayeeje no tinni no holli ɗum ko goonga. Naam. Tawa ko fii annabi Yahya wonɗen haalde, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa ataynahu hukman sabiyya. On aaya no tinni no annabi Yahya hari ko suka wonno. Si tawi ko annabi Muusa, wa lamma balagha ashuddahu wastawa ataynahu hukman wa ilma. Ɗon kadi holli annabi Muusa hari ko suka wonno, si ko annabi Yuusufa ko sifa aaya on ko kalima gooto senndindiri. Wa lamma balagha ashuddahu ataynahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin, ko fastawa on ko woni ko senndiri aayeeje ɗen ɗiɗi. Naam. Si tawi ko annabi Isa alayhi salam, l'une des superstars des prophètes, Isa, Jésus. Naam. On anndi superstar ɓe ɓen ko annabaaɓe ko ɓe jowo. Naam. Parce que ɓe innay parmi les stars, il y a des stars. Naam. Wiyama ɓee ɗoo ko star ɓe ɓenni, si ɓen tumbondiri star ɓe yaltay ɗon kadi. Naam. Wa, naam. Telema sengo ka latugol booluure. Naam. Fii en faamu. Naam. Waɗugol misal fii yo yimɓe faamu no daggi. Naam. Ko ɗum wiyetee ka ɗum hono ka balaaxa iqtibas. Naam. Ɗon gelaani. Naam. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala no fiya misal e mari jaawo. Naam. E ñuundi. Sonsoriwi. E sonsoriwi. Naam. Ko fii yo faamu. Naam. Wiyama ɗo jooni David Beckham ko star, Ronaldo oɗo fewndi ɗo ko star, Ronaldo oya ko star, Naby Keita ko star. Naam. Sifa ɓee ɗo wo si moogondiri, naam, ɓe yurnondiri nder ton, ɓe yehi star ɓe nder ton ka. Naam. Naam. Donc ɗum annabaaɓe ɓen ɓe fof hiɓe, ko ɓe koohooɓe, ko ɓe tedduɓe, kono les superstars ko ɓe jowo. Naam. Ngel ke ɗum ɗon mi accay ɗo, mi wolta. Naam. Faami. Naam. Ɗan anndi haray ɓe umpa ko ɓe woni ɓen. Naam. Ko ɗum ɗon mi wolta. Naam. Ɗaɓɓito. On gelike, ɓe ɗaɓɓitoy. Naam. On gelike. Naam. Donc ɗum musidɓe julɓe tedduɓe, haray annabi Yahya en haali fii muɗum. Annabi Isa wiiɗen ko duuɓi 33 o wuuri ka hoore leydi ɗo. Kala ko nanɗon no wiyee Jésus, Isa ko 33 ans. Naam. O wuuri. Naam. Ɗo ka hoore leydi ɗo ƴewta ɗo ka. Naam. Annabi Ibrahima ko fewndo o lancuno sanamuuji ɓeya ɗin, ɓay ɓe landike fii makko ko ɓe qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Min nani suka no wola fii ɗi ko moƴƴa, olle hino wiyee Ibrahima. Rasul sallallahu alaihi wasallam ka duuɓi 40 makko, ko ɗon sukayaagal ngal hatti. À partir de ɗon ara fokkiti nawi. O gelike, ko fewndo ɗon Allah subhanahu wa ta'ala neli mo kanko e annabiijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Jooni non ɗee ɗoo teddule mawɗe ko Allah subhanahu wa ta'ala okki ɓee ɗoo sukaaɓe. Ko lanndi ɗon ko Moussa Chérif pour l'islam on sabbori ɓee. L'islam on no sabbori ɓee ɗoo. Ko Allahu nan ɗon subhanahu wa ta'ala sifii kon. Naam. Fii ɓee ɗoo sukaaɓe annabaaɓe ɓe Allah neli. Yo ɓe fuɗɗoro ɗin jikkuuji labaaɗi ɗon taw. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa ataynahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya. Wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiyya. Dalika ayyo Yahya jogitoro deftere nden doole. Goo goo on taw premier critère ko suka lannda taw, en tant que suka julɗo taw, c'est de se munir du savoir, de la connaissance, de la science. Ma wona instruit, o wona cultivé. Haala Faransi, instruit e cultivé no serti. Kala winndoowo ko faalaa kon haa gasa jannga binndol ko instruit o wiyetee. Kono mo serti wiyaama cultivé. Faami? Ko yi'oowo kadi ko muuti jooni wiyetee cultivé. Ɗum e insaan yani musaqqaf. Tawa himo janngi, mo faami. Ma suka on taw, suka julɗo on taw, naa won suka wi majju ngii taw. Ngii janngaa, ngii heɗaaki, ngii fiinataa, ngii fiinotaako. Ɗum naa jikku suka julɗo non taw. Daali yo ɓe jogitoro ganndal ngal doole. Yo suka julɗo on waɗu la quête du savoir première priorité. Ɗaɓɓugol ganndal ngal, ɗum ɗon o hikkina ɗum ɗon yeeso, ko ɗum woni cuɗaari suka julɗo. Ko tawata ko intouchable, naa o memeteeɗo. Kala ka fii diina ka memminaa, o ari deƴƴete. Hara ko sabotooɓe diina waylita aayeeje Qur'aana e hadiisaaji, maa yenna diina kan, si ɓe yii mo ɓe deƴƴe taw haa o feƴƴa. Ko parce que ɓe anndi mo waɗude. Ɗum ɗon taw, woni goo on taw. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa ataynahu hukman sabiyya wa hananan min ladunna. Tan min okki mo ganndal ngal tawi ko paykun. Tigi fuɗɗo janngugol law, o mooɓindira gannde alluuje ɗuuɗuɗe. Parce que on kalima hukma maa ɗum hikma, ko gannde mooɓindirɗe ɗuuɗuɗe wonata ɗum. Naa e soɓɓundu wooturu tun. Seede muɗum, si en ndaari ngol konngol wiyeteengol hikma ka Qur'an, en ɗaɓɓitanii ngol e ɗeya alluuje lugguɗe e tanngo, On geɗe en ɗaɓɓitani kolkongol ma'ana ka haala faransi. Ko wiyetee hikma kon ka français ko ɗum wiyetee sagesse. Ɗon noon so on ndaari fewndo tan philosophe ɓe mawɓe moolanaaɓe ɓe ngara ko fewndo Pythagore en e waytayɓe no ɓe wayi. Nde ɓe etti anndugol ngal alluwal wiyeteengal philosophie, honɗum ngal firi, quelle est la définition de la philosophie? Parce que ça a été l'objet de divergences, des querelles idéologiques de la part de différents savants d'alors pour accorder une définition à la philosophie. Ko parce que hari ganndal ngal ngal luggu, hingal tiiɗi haa woɓɓe wi, est-ce que la philosophie est-elle une science ou quoi? Parce que fewndo on say, elle était le carrefour des sciences, philosophie. Yewtano haa kono ko Pythagore wiino kon, tawee yo tippine ɗon barki, yondinore ɗum. Pythagore wii, la philosophie est l'amour de la cité. Wi ko wiyetee philosophie, wo ko yiɗugol hikma, ko yiɗugol jannde. Ñande goo, Oustaz Chérif, min Alhaji Saliou Bari, Boston, kadi Cambridge, nder Boston. Tawi graduation no woodi, maanaa jannguɓe timmini nden hitaande ɗon, jonna diplôme ji maɓɓe ɗin. Tawi ɗum no fewndi, Allah tawni men ɗum. Diplôme o no winnda e hoore diplôme on dow en gros caractère, philosophie. On fa min e oɗo MIT ɗo, min taƴino ɗo ko institut scientifique ni ɗe, ka recherche njani watte. Ko jaa ko philosophie janngeteeɗo, ɓe inni owe. Wo nde tawno neene e baaba ko nattana fii alluwal ganndal ko philosophie, winndete dow philosophie taw, si spécialité on tigi on, bi maana winndee ley ɗon. Jooni noon ko ɗum ɗo waɗi si Pythagore wi'i kanko, la philosophie est l'amour de la, ko wiyetee philosophie ko yiɗugol hikma. Ganndal noon ko ɗon hatti. Tuma ganndal ngal ɗaɓɓa haa wi'a ko kanngal ni. Haray ganndal ngal ɗon on kadi wiyetee philosophie, wiyetee hikma.